Assalamu alaikum musibe fulbe on calminama kala do bawdon wonde e Senegal e aduna fof on bismama e micro mon pulaar e der pellital pulaar tv hande non en jalti Dakar garden do ko region bo Fatick e commune Diawlé sare witende wuro Mbay ko sare no wodi fulbe no wodi be gona fulbe ko melange donc addi en woni yewtidde e sare nde jom sare surtout e jeuneso e rewbe gurat be do ko dum woni ho dum sosi sare ne ko honende sosa ko hombo woni ciosto onde sare ko hoko takinde inira den don inde e hoko woni culture ada sare ne e hoko woni problemaji di ganduda abe jidi yaltindum ha dum hebo yeto mbawbe dum safru donc en badata si wona jewo yen jom sare puddo den hemum yewtere ne si pari en nada de sare ne pejen darin ko hoko wuro baynaabe ngurata donc ciuke min jehen der sare ndaro yen biom sare bismillah modon e micro plaah e yo gasi en tawi do babirawo goto donc en namdoto dum rek jewtide ne mum en tawi mo liggeo non nawoy no liggeo bo musi baba min calminima calmitima on arabisme e pelital pula min ko min gurdi donc min tawi ma do ada liggo dum kam dum woni hoko saket woni saket pour galle pour galle ah kam dum wada do he galle wada do galle mbada hurmbal wala mbada e katani wala mbada e huddu puccu ma do welma en fof dal ok min biata saket dal saket dum ko hawdum woni dum woni gandi dum ko gandi dum ko findi fer woni bilwidi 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 yaay deg seri tay nga deg pula de bilwidi bilwi ko gandi dum ko findi fer fila woni gutwal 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 findi fer gutwal findi fer dum sakito sekko sekko dum sakito sekko dum sakito sekko tay di sakir sekko a wutu woto gutwal ok chakito ra sekko gazi se heddima mopta ok a gongo chakki do latini mais dum do findi fero est ce que tadjata juri de tadjat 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 quand même tadjat mom tadjat de maki sa laadi yaduma ko senegal de donc dum do ko dum do re way dum sakito wala na wodi gawje wala na wodi gawje na wodi na wodi gawje na wadi ko wete cele dum fudata ko dungu kono hewata ne lesde joni kono ko cele fudata ko cialli jordi dum woni cele dum non buri danaka garant sax parce que dum ko ngeta dum si tobri tan ko ko nyolata tay ko bangal cele si tobri nyolata kono dum si tobri ne si ndiyam jippi rek accat okay joni dum hodo kepton dum ladde ladde hay skur ka daw ini siwa artu daboy ah wa daboy daboy siwa artu dum do no musi do no musi no musi no musi donc ko hoko bi ton eta o comme wala ndara do mo ganduda mo jogi ko walliri wallahi min wallahi miden gidi abay dum dum sa wadi ni kam bo wur ka da wadat ko hitan fo wadat dan wona ko wadi asire mala sécurité garantane dum taxi min dañino ballal ni no mi bay walire min balle rek di mumuntaji no wayno beyi ska dum do adata gujjo kam dum wemnana dum labani de labani parce que dum kan ala sécurité don dewda ho ayawta ayawta passeport kala dewda ayawta ala sécurité mais donc kono non beyi kam meeda do wujje e der galle ko allah meeda wat non wax deug yalla dum kan allah no wadi sutura alhamdulillah wadi sutura wana min de ko allah allah wadan am hen sutura alhamdulillah gasi donc ada nyago dal no allah walitirta dal no allah jiwalita amin min ba developer parce que neddo kam yida do wote rek mo ko sa wonda boy ngara do ha boy jaha donc don he commune Diawlé commune maire o ko hodum wadani on non ne maire ah maire de min ba wayi wadani kono non burtani burtani waxte won non kam fa fiha ari e jungum totat amin no hanirni kam siida hen diga kono non ski arani ne arani kono kala ko ardo do kam wi'a ko minen di min kebat no hanir ni to tete no hanir ni kon non si aran kam min ganda aran kon si ari kam min kebat no hanir sab kam ko yida hen hay ndiga kala ko erda to tat fi be hen du hen ha timma gasi donc min jarni ma barakallah min nim jarni on du anima on nyaagani mo allah wadon suka yo allah wadon mawbe amin okkon balde juude e battande mo ya baraka salatu fatih jaggiran fofen amin ya rabbi amin min gardi do mo wuri min tawa do kulubi amin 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 allah ko mojo allah mbo wawi dum ay musidbe fulbe on jurama donc eden he der wuro mbay ha joni en tawi do yaay men
ambo hepani ambo lota odon gandi dum kam na musi trop en tawida mo ganduda ambo sakito o kam ko helodgol sa yi mawdo foti ni jodi timi pana lota donc probleme dañi donc ya min chalminima on jaarama on tinima on badi ko mu yi taw de mbi don ko fof en garan don on badi ko mu yi ngo wuro mbayde ha mi do wamay wi ko tanam susingo ngo tanam susingo donc kon an adamin wawi halan ko heewi e wuro e kom ko tanama susidum donc hombo woni on tanama e hoko addi tak yo indiri dum wuro mbay ndela sira e wuri sira e nyapu sira ndela sira kam jibini o jibindo yaayam non me mam darde kon ko debbo susinde do sare ah kon mbawmi ko hen askin koko abbi ko e am si on jahitu ma worbe be askin abbi ko e mu wala nero ko parite kam ko hore mu ma ah ko ngadi dum gandumi ko gan ko ne ko dum gandumi eh okay tawana gonga eh ko dum de ndela sira jari sira kam jibini jamdula jari e ndela mawdo e jumuru jamdula jari kam jibini modi modi jibini busel temido hin andi dada andi eh est ce que ana tiskiti honde hitande sare ndi dada ami se tiskita wuro mbay ko dum takibe inir dum wuro mbay inde de ko wuro mbay mbeyu kam woni maman jamdula ah ko inde neddo ko inde neddo mbay mbeyu ko inde neddo wuro mbay ko inde neddo eh hoko sare ndi wadanno ko ganduda joni a yetani dum ganduda andi ci e dowri surtout ci ladde ngola na dañanno aadaaji e ciosanuuji mbada dum par hitande wala par lewru wala par semaine dum don joni en natti yide en ko heewi dum don ko hodum dum kay natti e dum en natti e do wuro bay minen min godo tonoko wada acci han do wada natti am min godo tonoko tameji kurkol kalera jahka der suudu dum non be ngacci joni ayani dum addi problem wala ha joni ala problem yani addi problem de mi yani hin addi problem goto kon ko wodeteno ko dalin wodeteno rek kon in dañano problem ala mi yani gila be ngacci hin mi yani problem mu hande sa nyaagoto ne sare de pour de wadane hoko nyaagoto da sare de yodo hebdum yonde dañ hin e natange yonde dañ jam kala ko dañete min dañ kala ko ronkete min ganda min daña ko dañete ko ta dum neddo nyaaganto saare mu en eh min daña ko fulbe daña no dal mi den hin gidi dañ eh min tawi ada lota kadin mer dum do na musi kana tani be be ngalado ni mi besnaani to dum maddi hin eh ko dum de apo dum kam sayi hin woni fulbe mbi ata sayi kusel won ko wati exactement donc abesnani yodon jogi ballalam dal bal don kam kam misiku kala jeba do pullo do bawda won fofi aduna misiku wadi ko tinda mawdo foti ni na jodi na lota donc besnani peut-être so dagno seeda mbo wawi yob o lota ni kono ay dagnal ngal yahran non bo besnani kam te ko dum buri famdu he ko watta ko parce que bo besnani kam kam fitta fittana horem wadana horem fof kay e mawdo foti ni e mawdo beede beedo machallah beede beedo de di ngare chapande jeedi chapande jeetati ah nanok da joni minen nodda fofen o ker mbay fal woni am ko hande kala jitno do ma heb ko est ce que na wodi numéro mo tottuda dum ma numéro téléphone numéro téléphone mi do jogi téléphone do e jo numéro o mo ganduda hande so laari vidéo yidi neldu yaayam hunde ko hono watta numéro o tay ada jagi dum o do noddan ma pour o wama dum neldu e gasi kon on nani ko nene men yaay men haali woni yaay Coumba Sow o wite o wediri numéro mum kadin miden nyaago kala jeebaddo o do vidéo nodda e numéro he mbadana mero hay siko 2000 francs parce que dum don na musi so yobi 1000 francs ma o heb lotando dum donc dum don so hawrindini ambo wawi hen fati hajuji mum goddi
o woppani biddo o dañani biddo ko dum non addi gol do lot gol e tampereji goddi ko wayno fittugol e dum non numero yaay kumba so woni 77 462 24 16 77 462 24 16 kala noddudo hen rek ma heb yaay men inshallah donc minen hen nodde fof kala pullo bimi biya do bimi e bimaami baddo hen kala yo Allah wadan dum min mojjere yaay boy donc ko dum wonno e minen ma baynto on jaarama jef on jaarama ko jahdon ko hina moddi ko ngal jokkere en dam yo Allah jokku on amin ya barke salatul fatiha ko jahoton ko yo Allah barkin ya Allah enela dum amin.